Gella ayalta Eh. adama yal seede gon ko jinmi haala dem seede Bismillah. boyata mbimi an gellajo an holko waɗi tan ƴetta tan jalike tan mbiya ɗum tan anna ɗum e gorko holko waɗi ɗum holko sababu ɗum ɗon dewgal wonno resama to Allah itti gayni holko mbaddata ɗum e woɓɓe tan nana ɗum tan e woɗɓe ko huldu aparamo jooɗo deeƴo Hon forsi Jalika min forsani ɗum de mais an haɗa andi ɓiɗɗo debbo so resama ha seera arte galle hay ulluɗi ma ngara galle min no mi yiɗa ɗum ɗo ɓayri noon mi yii juulɗo moƴƴo baw ɗum jogade yo rese ya gellajo saɗa ɓerda saɗa hokka neɗɗo ɓerdo hokku ɗum ko yiɗi sa naate bitik aɗa sooda ko jiɗɗa ko gite ma yiɗi ko ɓernde ma yiɗi ko toon tan darta ka yiɗa ko a darta ɗum min ko ɗon calimi woppo deeƴa haw ƴettan hoore makko ko yiɗi ko haw famodiri e haqqille makko e on tuma noon no Allah waɗiri fof jaadiren noon wona ɗum ƴettumi de komi dokko ɗum Abdoulaye komi piɗɗum en ni jinmi sa wawi ballami combat he sa wawa muɓa hunduko ma ɓooyino rewde ko welma mais haɗa kam tooña noon haɗa kam tooña de wata neɗɗo hakkudam ɓiyam jiiɗa bonnu hakkudam ɓiyam Hicham noddirmami ɗo ko jaɓo affaire entreprise o aɗa andi entreprise o presque ko jamɗo mbino entreprise so yenni sene yana il faut ƴeewa change de mum gueɗe kewɗe soit inde entreprise o walla kadi logo o ƴeewen change ɗum quoi joni kam ɗaadi ko noon jimmi ko balla kam e nde ɗon feere ha kenen change entreprise o nde won après entreprise o heɓa ko heewi kilineɓe kadi ɓeydo arde par ce que hay Jali fuɗɗima change ude joni te ko an lowata ɗum te mi andiranoma oɗo jikku ɓe mbi noon debbo ina jogui jikkuji jeeɗiɗi duuɓi jeeɗiɗi fof nanno jikku ka nanno jikku goɗɗo noon andi ko jinmi andindema ay ɓernde hokku ɗum ko yiɗi an ka wadde ko mbiyanɗa ko waɗa ko ne mettuma mettanima so mettanoma hande so gorko ari yiiɗi ɓiima a rokkirat ɗum ɓe mbaɗa yangue ɓe jiiya ɓe ganda ɓiima ina yiiɗa kono sa joɗɗini ɗum ɗo kay kamɓe ɓe dañama gonga ayi an haɗa ƴoƴno kono a mawnat hakkille ma emo usto wonno noon ko ɗum peeje debbo te malal wallahi mi yiɗa ko mettuma kono malal haɗa kam tooña noon uppidam e ɓiyam min suɓanto ɓiyam min andi ko moƴƴi e ɓiyam min andi ko yanirta ɓiyam yeeso an a wawa ɗum andu ka debbo an jibini ɓiye kono a jeeya ɓernde mum temi haalama ay ɓe mbiyata si so resaka way e ɓen mbiyaɗo resaka ɓen minen min paare mabɓe gila nden gila simme way sayi ko min goppiɓe ha ɓeɓe goppa min miijakiɓe ga minen min miijakiɓe ni hebbina meɗo haala heewi haala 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 ma andu noon galle o ko min yeeyi puudaram domi ha mahima ko min fewjata ɗo ko mbanmi ɗo ɗum wona ɗo Jali mi okkat ɗum Ablaye welma mettuma sa yiɗi noon ceka Amir, est-ce que Haldako, c'est une bonne idée? Pour moi, changer le nom de l'entreprise et le logo, ça peut prendre du temps. On peut laisser le même nom de l'entreprise et aussi le logo pour faire des marchés. Et aussi Djibril, est-ce que vous avez dit affaire Djibril ko Djibril ko anti ɓeydi haalde affaire makko mi yeehi ha galle mabɓe tawi toon jinnama makko mi haalniɓe affaire Djibril entreprise o no telliri ni ko kanko tellirimi mi yettini jinnami makko hay joom suudu makko Leyla mi yettini ɗum ko Djibril waɗi Djibril joɗta ko toon tan toujours il continue hebde salaire mum taw hay batte ala ko waɗa entreprise o te taw ko min tambi entreprise o joni noon ko mbimami ko jaggen ɗum mbaɗen ɗum d'accord on ko ɗum jiiɗa ala probléme
Jali kam Amadou jewtidannomi woyo tawi moɗon nder suudu ma he aɗa rendinde comci maɗa fof aɗa haɓɓa mbiɗa aɗa yalta galle o yi an Jali hakkude hoodere e raññan aɗa wawi dañde ɓurɗo galle bamma o nene mbeɗa andi ɗo ko galle babam kono babam andani ɗo ko galle won kam mo yiɗi kam waɗ forcé komi yiɗa ana yiɗo ɗi gimmimi fo ɗo ɗi ndewmi fof mi yiɗa fin janngo jam mi wiya mini resuye en plus on neɗɗo mi yiɗa ɗum nene ɗum mi wawa ɗum jaɓ ɗum tigi mbinomi ko mi yahat wuro rakke mi jooɗo ɗon Jali ala to paaɗa galle bamma hay goto ɓuranima ɗo te mi haalama bamma sa yi o wima noon ko hakki to tan beele pour haqqille maɗa ne wawa yaltude e Jibril o nannuma e goɗɗo beele mbawa yawde yejjidde ko ɗum tan waɗa ɗum kono wona goɗɗum yawde yejjid nene weɓirani noon o añi naata yalta o tan o wi wonde hokkuma joom galle parani kay bamma wawa nandudema ka yiɗa nene an haɗanni jikkam min mi yaha mi wonani ɗen te ɗum wona jaram an haɗa kam andi an Ablay on ganda jikku mum min meɗɗum andi mi wawa fin tan hande mi wi min yaha mi resuye amina Ablay ɗum wawon kono Jali kam aɗa andi an ka debbo mawɗo killifaɗo aɗa andi ko jiɗɗa aɗa andi ko gañƴa bamma wawa nannude ko gandanɗa hoorema a yiɗa walla tawi kadi ka jiɗɗo kadi ruttade galle Jibril en min jaaha kadi min jewtida e mabɓe duttoɗa toon hono miɗa nene i galle Jibril en yo subaka jam nene an nan a yiɗa kam i subhanallah min mi rutto ɗon ana yi ko gurmi ko ɗon meɗe juuɗi tan meɗe muña kono mi wine kala ko tigmi kosngalam boowal gasi mi win ɗum noon ɗum mom on kay nene woppu tan on jamais wuttaki ɗon wona ñanden komi cuuɗɗoma mi sali haalande pottumi yummum Jibril emin jaaha ala ko heddanane kam hayredu bondu o wi kam an Jali resama e galle jibinani ɗon haalaji bonɗi ɗi tan ɗi gandirɗamo ni tan haalaji bonɗi aɗa kankam haala bonɗi tan no jogui haali ha wuuro fof yimɓe fof daari hinoma ƴeewa nene o ko tigi wa andu hoore mum min wiyanno ko somi yalti wuro ngo waɗiri feere han jaltumi mi wiyanno ko nden woɗi ma dañ jam kono kam waɗani changé ha joni ay nene on jour en potino wonno ganda an he an ko takki mankuɗa ñakkuɗa fayde Jibril mbiɗa an kam a hulata a hersata a jogaki hay ndiga ƴewata an chaque jour e bêtise kese an Jibril an famdi gacce ɗe an mi nani ko goggo umu jaaɗa haɗa wadda yaye ma pour juste aɗa wawa rettina mon pour jaaha ƴettoya Jalika te an ɓuuri andude hakkude men weldani jahaki yama hay kalna ɗum ɓurno jahaka ummo hayre haɗa haala par ce que aɗa andi no mbaji ça fait des années ɓe beldani haɗa yaha toon haɗa andi ɗum ko jahsodirde yimɓe naafigagal an haɗa wawi ñande foof koɗɗa tan ko ƴettude lañsede aɗa ɓeeɓa hakkude ay ko hulata hen haydara o hersata hen haydara a Jibril moƴƴi wonir noon Layla aɗa ngi jiɗimi andindem min mi wona giƴ comme gorko ma saɗa haalda yam ƴeew no feewi no kaldirtani e yam est ce que anani kalnimam ko comme gorko ma anani an saɗa haalda yam elle tan kaldoɓe cukalel jibnaguel hanki walla e cengi walla elle an jeyim te ƴeew jiɗmi so waɗa haal keɗɗami anani et puis mo garɗa hakkille ma fof kaala kam ɗum rentom de imbécile joni a ƴettoto kam hen Jibril wota a ƴettude kam de anda hoore min somi dañi probléme mamma yama haalan yayam en jinganma mi rut walla mi yama mbiɗa haalno ɗum nenema ar en jinganma par ce que mi gonɗani somi joguima haaju walla mi joguima probléme yiɗi ɗum haaldude nem ƴewat neɗɗo gonɗiɗo neɗɗo gonɗuɗo mi haalan ɗum probléme am te ummu o won gonɗuɗo ay sen gondin ko ñinnomi ko ɗon waɗ wuro mu toon fo mam ɗum waɗ bedde he mam ɗum un ha ɗiggi mi jooɗo dow mi o wallahi o ko wallahi Jali kam jarani ay aduna juutiri ko ha yaware laaɓa ay min mbiɗa wawi wadde ko ɓuri ɗum mbiɗa wawno tawde mo dari mi ɗeɗɗamo tan ha porte makko yalta ina wayno waɗ ɗum
kono mbiɗa anndi kanko mi rewata nde wonno ko bonɗo mo Allah bonni wallahi ko fimo ko tan yoni Ramat sona ko jasɗo ala goɗɗum ɗo wonde aduna hen mi woppidimo e Allah yo yah wallahi ko woni yeeso daɗani gite ke yo yah tan ma yiɗi min nene Ramat mbiɗa yiɗi tawre ɗo Allah nototo ɗum oto hulɗum haalde sabu ne Ramat ko waɗi ko fof wallahi Allah yeɓirtama noon ene min mbiyanimo min mbaɗanimo way kanko ko bonande tan o jogani men yo jokku ha yeeso ko lawol wallahi nen Allah yi gonga nene kono kam min mbimami ko ginnanta laydo baawa a yahde mi wona resaɗo mi wawa ɗum wat o jamono mo gonmi an han andi probléme aji ɗiɗi ndewmi fof probléme aji ɗin ɗo saha joni kono ɗi cuwa jah mbiɗa hen ɓeydu goɗɗo ɗum wawon baba wafin janggo jam tan mi kam mi rokkiratmo noon hen laydo mum sinon si tawi mi fanna ɗum ɗo min mbeɗa wawi yah mi wona ka rakki Jali kam sa yi bamma ne waɗa ɗum o waɗiran ɗum hay batte de o yiɗi tan ko beele jaha ndeseɗa beele haqqille ma ne wawa iwde to ko ɗum tan beele jawa yejjide ko ɗum tan o wirma noon kono wonamo añmade woto miijo ɗum ni saabu wona ɗum waɗata wano mbanoɗa tan inchallah wa tan no mbanoɗa woto jogo jikku gonɗo bonɗo woto jiggo e jikku ma jeeya ni no mbanoɗa ni so ɓeydaki woto ɗum usso fof nana yeeso ma ga cukule gorko woni koye jungo ma sanno jaɓi caɗele ngala hen inchallah yallah waɗanen jaam tan amin inchallah jarama te an ka vrai badola aɗon pourquoi jiɗɗade ɗo ardi jeli ka ko uddi damal galle ngal wima bienvenue ar o dañi probléme o yeehi o yiɗi artude mbiya o natta e galle he par ce que a jiiɗi nena men haala ɗum tan mbiya rew hen a famdiri ɗum anani jiɗimi kaɗa place ma noon sinon mam fiiɗo ham yaɓe dow ma ɗon kaaɗi an ha pari an somi faami ko moƴƴi ko kalɗa ko mbiɗa ko yam en goni fenoɓe heɓe goni ɓe kalata gonga heɓe goni ɓe gonani gonga Jibril ɗum noon heddorno ma huccidde yumma jibin ɗom aɗa haɗa haala mbo ko wayni hen tenen mbo ala respect e yaye mum noon jogotako respect e neddo goɗɗo mais gotum med ɗum andi an so leerima Jali ka artata e nder galle o wona jamma a fenat ɓen hen ja a fenat mbimi an yabrat kam pour wadde comme fotani wadde garal Jali ka e juuɗuma woni walla e junggam woni ɓor ɓiɓji maɗa no hanma juuɗɗo ayan sa renakimi Allah n seedi wonko ƴeewimi quoi ka cowiɗ ay sin wona ɗum min ɓo reglude e minute wonno annetaka yayma ko wuppitma e sago ma comme penda tan nenam e nenama gotum eɓe nefta hay goto eɓe kalanta hay goto gonga ɓiɓɓe mabɓe yiiɗi foof ɗum eɓe jiiɗi kamɓe keɓe jiiɗi tan eɓe gandi eɓe ganda goɗɗo yiiɗi par ce que noon mbayi ɗon quoi ɗum jiɗɗa ƴettuɗan e mabɓe kaɗo Jali ka naade galle on bamum jibnaka anani ko natoɓe ɗo par force hema heddi noon kala no waɗi validé artude e galle o arata hina rampoyim hen natti hen ƴewde ma Samba walla ma Demba natti hen ƴewde nenam oɗo wiyete ƴewanen hay goto handi sak an o te et puis haalka yo gas so gasani ƴeew so watti kam dépassé komi piwom de non mi haalne tan essaye continue arfiyam continue ko mbatta ko arfiyam tawde an pigol rewɓe tan woni jikko ma arfiyam toute façon ɗum mi wowti ɗum ma mbeɗa haala mbiya yayam walla oɗo mimam yaha e nenam mbeɗa haalan ɗum en jinganma mi ruttoke mi yaha e nenam am haalan ɗum en jinganma holko jinmi haalandema ɗo ka goto jinmi haalandema Hey Rakki, ka tan sur ka. wonde e jalat barke Allah oɗo ka wonde e jalnade Hoɗum honno? wasa bettudema kam mi haalanma ƴeew wuttima kam spécial mo jarata rafinel mbaw Rafineri. aɗa andi rafinel mbaw ko hangaɓe gonata ɗo Eyyi mbeɗa andi ko wona aɗa andi
ko hemma mi haalantama Jibril ɗe balɗe o antirat ane yow min mi jelande ɗum fijirtaki rakke ɗum fijirtaki ay somi haali a yeddat a jikkat ni wonkoye fijji taw mi fijaki wallahi Jibril joni o haangi Jibril joni o yahata koye beddaji o indema o haala so yimi no wayta kono kangaɗo ni ñande ko damal gallami no ari o hon o ɗakki o wayno kono ɗum ɗo ni ala fof ko haalta joni min mboɗo yawi hakkillo Jibril mbiɗa Jibril so ummanaki moƴƴani de oɗo ka ummanede kamde kam andi ndax min moom hakkunde mina Jibril ko potmi ko hen wadde fof mi waɗi ɗum wona kam turkini kam o suwa yiide ndiga ɗo de mi haalantama o woyi ngo ha heewa watte ngoya min dal Raky min mi yurmimamomo de neɗɗo fof ka woni juulɗo si sa yi neɗɗo baaɗo noon ama ɗum yurmi kono min noon simi sañina ko mbami ɗum ko second fof ko dali ɗum ko ni ko mbiɗa ko ni min mi waɗani ɗum ɗum yéene min o poɗɗo dañ mette kay woni yaay mu onen ganduɗa gonɗe galle he wi rokkata goto jaam ka on fonno dañ ko muusi ɗum alata ɗo yiɓi kono ene dañi mette tan so ɓi ko hangama tan o hangata kono min aɗon ko muusimi hen Jibril par ce que o meeɗi wiide konngol gotol ngol muusimi o wi kanko o rewata e debbo kanko o tuɓanta debbo dal hande somi yi hande no rewide caggal ma ni gandumo ñamti konngol makko min binoɗo kam Jibril ma waɗam ni hande wona mi gumata ɗum wona o yeehi tukki nene mo hina hetto nene mo totti ɗum nofuru ha hande waɗi ko waɗata ko wona bonin mbiɗa hande kam ari an hina riccito o suwa yiide ndi tami haalanma oɗo instant ɓinguel nenam aɗa feewi aɗa wayno jaɓ kono mi namdoma gueɗel gotel noon an kam Jibril e Ablaye ɗuma mbaɗɗa hen choisir hankkandi a foti resede de hankkandi walla nittuɗa e suudu ni hen moom mi wawa wonde ɗo meɗo waɗa choix mi wawa ɗum waɗa ana yiɗo ɗi ndewmi fof isi Ablaye moom yiyam mo changement machallah Ablaye ne toppitma de ayi hande no mbaɗani ko Ablaye wonma noon de ɗum fof meɗ ɗum andi isi ni hen tene min wasi ɗo won mbeɗa wi min waɗa choix gorko moom ni hen yo won keccam tan kalden gonga ka jiɗɗo tan ruttade e oɗo an hara andi min mi añani Jibril isi min ko meme Jibril ako abbe galle mumen merci ɗum moom yafnomi ɗum tan ni hen moom choix moom merci mi talan ɗum min ko jinmi ko sa waɗani kam ɗum min jinnomi ko ndesodira e Ablaye mbaɗen base koñe koñ yimɓeɓe ne jiiya en kodi an kay wuppimi bachen ma tan an ni hen moom min mi rewi hen ha jaltumi an kay woppu tan an naata hen sa naati sa miiɗi ama an aɗan min mi anci dewgal ganjumi dewgal ko an e Jibril bino mbiyannoɗa Jibrilam Jibrilam yimɓe fof potani Raky yimɓe fof potani anda war feere ha jiiya moƴƴo mi rokkuma ɗum noon Raky ande mi hewanma ɗo hewba gasata il est temps nak il est temps hana ana yiiɗa yomi weltoɗe balɗe mi wona ƴewde hami wiya il est temps nguren mi yimanma joom ari yo yotto joom ari yo yot a wuddidimol janogol Raky ande an on moƴƴani de ɗumɗa mbira min mi dañata ɗum andi Raky wona neɗɗo Jibril an hannda dawa non an gila sehil ma o ari ɗo faari joni gila ndena dawani ka jooɗi tan pam ajar ya ton tan mi wadda makko to et puis ɗeɗo balɗe mbayi mi jooɗa dal e bisikki ɓuuri woni solution moƴƴo jooɗoɗa tawa dawana a hirndaki ko ɗum woni feere moƴƴere haade o haali ko wi ko te o ari haɗo haalde e mon ha jarnimo wiide habdude am ɗum jooɗoto ɗum fat par ce que mbiɗa yaa toon dañjama probléme arketin fawto e probléme aji joguimi ɗi ɗum kam jarani quoi woppam tan o deej min jooɗo ɗum deej hande yimi jot fof noon mi yaa toon kono joni noon an ko jeyɗa ko e ko jeeyi ko fof goppidama hen jooɗɗa tan aɗa ndaara mais ba so waɗani noon no mbaɗen action uji kiwiɗe hande société o nene inde makko wonen wone indam
hay so woni min jeeyno hay so woni aussi min addim donete mais liggéey mi waɗi no yarata mi waɗi intérêt ji gandanɗa hoorema on kaldat ɗum ciññi noon ko fof wat respecté ko haalno ko min o saaha komi goɗɗe probléme aji fami wawa ɗum waddude liggeyam o so mi wi toon et wawa toon liggade ko feewi liyek o wallim o ɓaɗomi ɓe instant oɗo wone fotnade e lecci ɗanɗim tan probléme aji mbas gaz et puis o ɓeydim probléme goɗɗo won wiide ruttemi jeeyim ko tonet o hette heddi ko mbeɗen somi jooɗi ha hakkilam arti seeɗa somin jewdi ene wawi min pamdir somin donki pamdirde jeeyim ko ɗonet goppudam hen kadun yeso joni cihlagal hakkude mon ko ɗo wattindi ndew ari ɗo hanki hay goto andande ko an o wambimo waɗimo tette wallinimo ñamminimo rewnimo haw andi hunde nannuɗamo e nokku ma o golli haw dañi hunde o wawi wadde hunde o andi hunde o anda e hunde hande aduna ko ɗum ni kono hando kam ko ni tan ceylagal hande boni Penda ga gonɗa an ko gonduɗa an kaccitade ndi ko seeɗa meɗɗa hen bottade kam somani ni wattade ko gonduɗa nen ɓannam mo welani tan mara ko tampere e changement climat o min de joni joni bamma woni ɗo hande waajo kam waajiyaji mum ɗi gasata tan aɗa andi kañum kam so fuɗɗima haala ha gasnata yonde yomi yahata Oumou Hani arino ɗo henne yomi yahata ɗum ɓuuri yodde min jewta min paamodira mbiwomi noon gonɗa koye funtude hoorema kono min koyngalam ngal ɗo ummaki ɗo ni yaade to Oumou Hani nde finno subaka goto woppimi sikkanno komi wawa woppude ɗum kono mi holli ɗum mboɗo wawi woppude ɗum tawde noon ko noon wurno ko noon tan o continuitno hen sono luttinoyam min kam mboɗo andi so Allah jaaɓi min kaltitta kanko koye waɗi jikki jikki ko arti ɗo hen nene kono so luttinoyam tan min tan omo andi koyngalam darata ha ko galle mabɓe ɗo tan woni omo haalnami haala Oumou Hani gila subaka omo haɗimi nande yomi yaha toon ɓuuri yodde tawde on ari ɗo wi jeeri Faty ballani bomi jooɗo ɗon an aɗa haalda e miruji min kam aɗa andi koyngalam ngal buusani ɗo ni yaade to Oumou Hani e Penda an ko yeehi koy nen ɗe balle ɓannam mo welani tan Pendam min de ko miijoton ko yata wona ɗum woodi Jalika e yummo mo yehi fof tan kadi eɗen pewjana en so Allah rokkima an jeeyi so haɗima muñalla ko joom yurmede woto ñoheemo woto koynemo woto bonde gurdam makko Allah joomam ko joom yurmede oɗo keɓine aduna maduna ko muñal wawi fof oduna Allah jooma rokkirta ɓesgu so Allah rokkima an jeeyi so haɗima muñalla ko joom yurmede min koy mi ronki famondirde e siraɓe min koy mi ronki yewtide jikiraɓe sabu mo ɓesna